Bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama on jurama en garti ɗo hande e yewtere men ko fate cellal ɓalli. Hande noon jewreten ko ñaw biyeteɗo ulcère gastro-duodénal. Holko woni oɗo ñaw, holko addata mo, est ce que hamo sella walla sellara. Sen nani ulcère tan noon firti gañande e nder tergal, ɗo noon koye nder kuuse walla e nder tehtehol dewgol tout juste e kuusegol ngol wiye duodénum e français. Oɗo ulcère noon hamo mandindori e mbiyen déséquilibre baɗo hakkude gueɗe baɗoje protégé ɗeɗo terɗe e gueɗe baɗoje ɗum agressé. Pour miccidde yimɓe seeɗa tan, estomac ko tergal ganda hoorema pewnowal acide ganda hoorema ene wonde gueɗe goɗɗe pour wallude dolde ko neɗɗo o ñamata ko. Oɗon acide noon woni enen mbiyata ɗum acide ko acide kam yimɓe ene gandi ko gueɗel ganda hoorema sa memi ɗum tan a sumat. Kanko ɗeɗo kuuse pour oɗon acide wasa sumdemo mbiyen hamo jogui gueɗe baɗoje mo protégé guilay tagodi makko ene wonde woni gueɗe goɗɗe kadi fewnata ɗum tagui noon oɗo acide ene wonde ɗeɗon gueɗe goɗɗe baɗoje mo agressé haɗe mbaɗi équilibré ɗum tagui neɗɗo o dañata ko wayno ulcère walla o gañata walla oɗon acide e ɗeɗon gueɗe balloje dolde cumatamo. Kono so tawi waɗi déséquilibre woni mbiyen gueɗe ɗeɗon baɗoje agressé ɗe ɓurtima gueɗe baɗoje protégé ɗe, ɗum ɗon ne wawi jibinde ndeɗon gañande e nder kuuse he walla e nder tehtehol dewgol e kuusegol. Holko tagata noon oɗo déséquilibre ene waɗa walla firti wadde holko addata ɗiɗo ulcère aji. Hande andama ko gueɗe ɗiɗi. Gueɗel gargel ngel woni ɓurguel hewde eko addata ɗiɗo ulcère aji woni so ulcère garowo e kuuse o walla so ulcère garowo e nder tehtehol o. Ko bactérie goto omo wiye Helicobacter pylori woni walla mbiyen ñonkoto jinniraɗo Helicobacter pylori. Gueɗel gongel ngel ko wone poɗɗe so tawi neɗɗo ne ƴetta ɗum ne wawi jibinde ɗiɗo ulcère aji. Sen dokki hen exemple woni ko wayno aspirine en walla woni famille poɗɗe biyeteɗo anti inflammatoire non stéroïdien. Haɗe kewi kono ɓurɗo andede hen ko ibuprofène en, kétoprofène en, naproxène en. Ɗeɗon so tawi neɗɗo ene hutoro ɗum ko juuti ene wawi jibinande ɗum oɗo ñaw biyeteɗo ulcère e nder kuuse mum walla e nder tehtehol dewgol tout juste e kuusegol. Holko woni maale ɗiɗo ulcère aji woni garowo e tehtehol o walla garowo e kuuse o. Ko adi foof jomum heewi wiide ko enen kam mbiyeten ɗum ko ɓerde mum ne suma kono ko estomac mum woni kuuse mum ne cuma. Ɗo noon yimɓe kadi ne poti famde so tawi estomac neɗɗo suumi ene wawi wonde ulcère kono kadi ne wawi wasde wonde ulcère saabu hen saaha cumgol ngol ene wawi taw ko ñaw goɗɗo biyeteɗo reflux gastro-œsophagien en fait firti ko mbiyen gueɗe gonɗe e nder kuuse ɗe ngabbiti e œsophage o mbiyen woni goddol to dewgol guilguimirgol guila goddol ha yetti nder kuusegol mbiyen wonko imme nder kuuse he ngabbiri hen ɗum nene suma en mbiyata sumde ɓerde kono ko sumde estomac. Ɗum ɗon ne jeeya e maale oɗo ñaw ulcère ene jeeya e maale makko so jomum heyɗi mbiyen wonde musalla te kadi oɗon musalla ko ɓuri hen hewde so jomum ñaami seeɗa tan kadi o samara. E maale makko kadi eɗen mbawi limde jomum so lelima jamma musalla finni ɗum woni musalla estomac. So finni ɗum ko ɓuri hen hewde won hen so ñaami seeɗa samara walla won hen koma tuura nde puɗɗo dañde jaam. Ɗum ɗon foof ene jeeya e maale ɗiɗo ulcère aji. Ɗum tagui noon c'est important so tawi neɗɗo wonde oɗo ulcère o yaha o yiiya docteur beela o wawa waɗede diagnostiqué o wawa waɗede traité no hannirta ni. So waɗaka traité ene wawi yaade ha ɓeyda wadde grave. So tawi ni ko ganduɗa hoorema mo ñonkoto biyeteɗo Helicobacter pylori addi o so tawi koye nder gonɗon o e nder kuuse o so tawi o waɗaka traité mbiyen hamo ɓeyda risque dañoyde cancer estomac. Ɗum tagui c'est très important
so neɗɗo wonda e ɗeɗo maale yaha yiyo docteur pour wawa waɗede diagnostiqué wawa waɗede windanede poɗɗe wawde safrude ɗum nde safro gila e law sabu oɗo ñawu ulcère hande médicament ji kewɗi ne goodi pour waddemo traité tawi ko ganduɗa hoorema mo hélicobactère tagui o ɗum kam mbiyen ko ñonkoro woni bactérie hande en waɗi antibiotique aji badɗi efficace pour wadde mo éliminer so waɗimo éliminer o payi en waɗi poɗɗe goɗɗe baɗoje ha uure nde sella ɗum no noon c'est important que yimɓeɓe paama so tawi jomum yeehi waɗama diagnostiqué oɗo ñaw ulcère il faut waɗa vraiment respecté ƴettugol poɗɗe ɗe no wirani sabu so tawi jomum rewani ene wawi samorde sikka selli taw sellani ha laaɓi hen saaha taw mbiyen ñonkoro maydani so yi ha ɓooyi ne wawi artoyde walla hen saaha ñonkoro gaddowo so tawi ko on kam o maayi mais taw uure nde sellani ɗum tagui jomum so yi ha ɓooyi ñawo irtoyo artoye so tawi ko ganduɗa hoorema mo poɗɗe o addata o par exemple so tawi jomum ko ƴettowo des anti inflammatoire non stéroïdien on o heewi ko rokkede woni poɗɗe jaadoje ɗeɗon poɗɗe donc no mbiɗen ni ene waɗi important no feewi yimɓeɓe ndewa safara o no mbirani kadi ƴetta ɗum balɗe mbiyaɗe ko ɗum ɗon tan wawi warde oɗo ñonkoro haw maaya kadi wawi sellinde uure nde donc ƴettugol poɗɗe ngol c'est important kadi ƴewtoyogol taw sellingol c'est important ñonkoro ko gueɗel gurguel han saaha ene hawra hen e tiɗɗi koye premier traitement ene wasa marchude donc hen saaha il faut traitement o changer pour wawde warde ñonkoro ha laaɓa tawata mo heddi seeɗa hay sinno barminama tagui noon so tawi jomum wiyama ɗon e lewru walla lebbi lewru e feccere yo ya laboratoire ƴewtoyo waɗe woni analyse uji pour ƴewtade taw selli walla sellani ne foti toppitede walla so tawi wiyama yo artu waɗane ko wiyete endoscopie walla fibroscopie pour ƴewde so tawi uure nde selli walla sellani ɗum ɗon foof ko gueɗe badɗe important yimɓeɓe ne poti toppitade ɗum so tawi jomum ƴetti traitement mum haade men gasnude mbiɗa yinno ɓeydude hen seeɗa mi haali ɗo wone inde poɗɗe kono so tawi won joguiɗo traitement mum ene ƴetta woto fin tan dartina taw yewtidani ɗum e médecin mum walla pharmacien mum donc hunde badde important neɗɗo woto finat tan hay sinno wiyama woni poɗɗe ene mbawi jibinde woni ñawuji woto jomum fin tan dartina sabu foɗɗere nde ƴattata nde ene wawi taw ñaw mo faloro o ɓuri risque ñaw mo addata o donc gueɗe badɗe important so tawi nani won foɗɗere ƴettata peut être no wawi addude hunde so yeehi to mbiyen cafrowo mum yo yewtide mum ma jomum waw famnude ɗum kono woto fin tan dartina poɗɗe mum ko ɗum ɗo wonno yewtere men hande ko fate cellal ɓalli donc gueɗe moon sehil moon Alassane Laarnoɗo yewtidde moon yo jaam e kisal Allah wone moon.